Assalamu aleykum wa rahmatullah. Mi hewri kon fof moɗon ɗo, on fof moɗon ɗon salmina. Allah waɗa haron fof hiɗon e jam. En torki Allah, yo Allahu ittan en ɗe tooñe e nder leydi Lagine ndi. Yo Allahu ittu tooñe ɗen e leydi ndi. Yo Allah okku en lamɓe fewɓe, nunɗuɓe, lamɓe yurmeteeɓe, fonnaaɓe Gineeɓe ɓen fof. Yo Allahu lammina en président Cellou Dalein Diallo. En ara yewtugol ɗo fii CNRD, yewten fii président Cellou Dalein Diallo, yewten kadi fii président Aliou Ba du Modèle, yewten kadi fii population Guinée on. Parce que eɗen anndi hannde CNRD kala ko tawi ko ɗo ko tooñe, ɗo ko njaggu, ɗo ko doole, ɗo ko hollugol tun ko kañum woni ko jogiti doole ɗen hannde, ko ɗum ɗo CNRD jogiti, ko ɗum ɗo CNRD jokki. CNRD noon, nde ɓe ƴettunoo laamu ngu le 5 septembre, ɓe fodno en ɗi piiji ɗi Alpha Condé wonno waɗde fof, ɗum ɗon ɓe artata e muɗum. Ko accingol ɗum woni ko ƴettini ɓe ngu laamu, woni ko ɗum addi yo waɗu rikci o ƴetti ngu laamu. Hiɗen anndi kadi CNRD nde o ƴettata laamu ngu, yimɓe buy o warno so o ƴetti laamu ngun, kañum Mamadi Doumbouya. Hannde noon ka fewndi ɗo, CNRD kala ko tooñe ɗaɓɓitirte, haray CNRD no anndi fii muɗum, ko ɗum kadi ɓe jokki. Ɗen anndi ɓe soki président Aliou Ba duuɓi 2 fenaande. Ko huunde mettunde moƴƴa, huunde sattunde e am moƴƴa, satti enen fof meɗen. Parce que oɗo wona hannduɗo e prison, ganndal ngal o jogii ngu, faamu ngu o jogii ngu, na hannduɗo e prison hannde, tawata wonɓe bonnude ɓen no yalti yaasi, no waɗde ko faala. Ɓen no woni liberté, tawata neɗɗo mo bonna on, ko on tawata hino nannga soka. Nde wonnoo noon ɓe nanngi mo, ɓe condamné mo 2 ans de prison, enen population Guinée on, en fof meɗen deƴƴutuɗen, hay fof si en yewtaani, tertiɗen ɗon, ɓe waɗi ko ɓe faalaa kon, anndinɗen ɓe ko ko ɓe faalaa kon ɓe waɗata. Kala ko ɓe faalaaka, ko ɗum ɗon woni ɓe waɗata. Ko ɓe faalaa ɓe, ɓe waɗay, lutta kadi laato. Tawde ɓe soki Aliou Ba hay ngiru ŋaañaaki, ɓe memmino fii dossier Air Guinée, duuɓi buy yawti, heɓini waɗa duuɓi 2 si mi fayaani. Ko on kadi dossier ɓe woni artide toujours. Parce que ɓe anndi kamɓe, nde ɓe memmini fii dossier Air Guinée ɓe, en arta, en aray ka réseaux sociaux ɗen fof meɗen mo be meɗen adda témoignage mum, yewta, adda seedeeji ɗin, holla vraiment CNRD ko fenaande ɓe jokki. CNRD noon miɗo tanƴini CNRD no ɓuri en anndude ko fenaande ɓe jokki. Ko ɓay tun haray enen goonga alaa ka men. Wonaa goonga ɓe faalaa. Ko ɓe faalaa kon ko ɗum ɗon ɓe woni waɗde. Wonaa goonga ɓe faalaa. Si ko goonga ɓe faalno, harayno naa ɗum ɗo ɓe waɗayno, kañum CNRD. Parce que Mamadi Doumbouya, nde o ƴetti laamu ngun, alaa ɓurɗo mo wallitaade ɓuri président Cellou Dalein Diallo. Ko président Cellou woni ko walli mo. Hannde alaa ko waɗa sinaa trahisugol président Cellou Dalein. Ko ɗum woni ko Mamadi Doumbouya waɗi. E ɓe waɗi ɗo jooni, honno ɓe, kañum Ali Touré, o lansi mandat d'arrêt contre président Cellou Dalein. Hannde noon ɗo, yewtere nden ko honɗum ko fii enen population Guinée on. Mi yewtay fii yo jamaa waaw faamude moƴƴa yer faamayɓe ɓen. Hannde ko Alhaji Cellou woni hoore nden, kamɓe woni yeeso meɗen en fof meɗen. Kono yen anndu wonaa kamɓe woni ko jokkaa, ko en fof meɗen woni ko jokkaa. Ko en fof meɗen wona contre mum. Enen fof no haalda fotta, na en laamotooɓe leydi Lagine ndin. Ko en laameteeɓe, ko en fewjanteeɓe. Depuis 58 haa fen ɗo ni, ko en fewjanteeɓe. Eɗen anndi cadre ɓe men pus, ko ni woni ko trahisira e nder leydi Lagine ndin, wara e hoore fenaande, justice waɗaani e hoore ɗum depuis des années, des années, haa hewti fen ɗo ni. Ko ɗum kadi ɓe faalaa yo continue. Hannde noon enen haanino ko ɗum ɗo waawa en faaminde, immoɗon dartoɗen wakkiloɗen. Parce que hannde Lagine, kala ko faalɗen waɗde Lagine en waɗay si tawi woni en faamondiri, en laaɓondiri ɓerɗe men, en laaɓondiri pos, en suusi en waɗay, parce que hiɗen jogii on majorité ɗon. Population Guinée on, ɓe jogitii erreur moolanaaɗo. Hannde, argol men enen ɗo tun ka réseaux sociaux ɗo yewta, miɗo tanƴini na ɗum ɗo woni solution on. Hay si ɗum ɗon no tawa, kono na ɗum ɗon tun waawata manaade CNRD. Parce que CNRD, mi anndintinay, 31 décembre 2024, laamu maɓɓe ngun haaldanoo, laamu maɓɓe ngun lanni. Haa jooni ɓe continue. Parce que fii honɗum? Kamɓe ko tanke ɓe yiyaani ɗum ɗo, si ɓe tawi ɓe, si ɓe waɗay ɗum ɗo, ɓe ukkay leɗɗe ukkete maɓɓe. Leydi ndi huɓɓay, ɓe waawataa arde ko ɓe waawataa e gollirde goonga kan e nder leydi ndi. Ɓe jonnitataa goonga kan jooma goonga kan. Ko fenaande ɓe woni gollitirde e doole, e njaggu, e etniyaagal, manipulation, ko ɗum ɓe jokki. Haray enen peuple Guinée immoɗen dartoɗen wakkiloɗen. O dossier fenaandejo ɗo, immoɗen enen kadi daroɗen senngo, wiyen ɗum ɗo waawataa wonde. Hara naa ka telefonji ɗo tun, hara ko en yaltu nder Conakry, yalte darore senngo, wonaa bonnugol fus, wonaa waɗugol hay fus, enen kadi wiyen en wonaa d'accord. En wonaa d'accord enen kadi o dossier fenaandejo ɗo, parce que ko fenaandejo, ko ɗum ɗon tun waawata en wallitaade hannde. Ɓawto noon hiɗen anndi mo Allah walli be o wallay. Hiɗen anndi kadi kañum président Cellou Dalein Diallo, ɓe ɓadiiɓe ɓe ɓen fof, ɓurɓe heewde ɓen ko yimɓe ɓe nunɗanaano ɓe, yimɓe ɓe laaɓanaano ɓe. Kono tawde Allah ko moƴƴuɗo, en torike Allah yo Allahu ittu ɗum ɗon, yo Allahu addu sabu e newende no ɗum ɗo iwra hakkundeeji meɗen e maɓɓe, waawa lamminde ɓe nder leydi Lagine ndin. Gineeɓe ɓen fof ko yo immo daro wakkilo, darto, fii yo ɗum ɗo waaw sanjude. On jaaraama on fof. Fof moɗon on salminaama, partageanee la vidéo, yimɓe bus waawa mo hiide.